assalamu aleykum aleykum salam ala selli ko ɗum woni kadi nene oto ko ni tan wayi ko bojji tan ɗum ki andude fof ko wayantani bojji tan ɗi gasata kanko sellani bisimilla jottorni bisimilla ma jam woni toon wala to wondi ko ñamata ni est ce que ana toppiri mun fewi i o kayne ñaam o kaw mum no toppitiri ɗum ni ɓurtuni hollum e addu kay addu wona ñamde kay o ne heewi tan probléme tijira ɗum ɗo ay heewi caɗele ko sosa fewi yo noon papa noon o weltima noon bara ya o weltima to suwaɓe joni guita ko bawmumen ay noon papa ha noon ay ko payruɗomo noon ko londe daram papa wona aɗa selli kam ɓe selli jambolo woni toon mawɗum ni no galle way addi jam tan kay ko mawɗo bisimilla ma bisimilla ɗum ɗon ƴetti ɗum ko nene mbuse ko adno comcon seeɗa e ko bombangal seeɗa tan a famata eyyi an kam ko ɓiyo tan mbaɗɗa soorani yimum kam hankkadi ne ko yiya ka jaltude e asrude muɗum yo joom galle wa yimum kam ɗum ko haala a yiyani mboɗen joguinma ɓinguel ma kay mara ke so addani ɓiye kam yo wor ko gaddanoɗa yummum kono ko ɓiye nankadira addan ɗum tun gorko mami ayda ayi papa aɗani moylolu ko jolfo mbiyata galle ma hamno selli selli ko mawɗum mbaɗɗon e adunaji yo ɗi honno mbanuɗa ande gasi mi gasi dewgel ma jahay wona dewgal a haalani haydara wallahi gasi wallahi a haalani haydara gasi ha laaɓi min ko gasmi min wallahi hande ɓuuri an ɓuuri andude ko hande sa yi assalamu aleykum maaleykum salam cam no mbaɗa tan ɓe cam alhamdulillah cam no mbaɗa tan ɓe mawɗum ni cam alhamdulillah mawɗum ni ñamduma machallah alhamdulillah no mbaɗɗone golle mawɗum wallahi mawɗum wonaɗo deyi wallahi mawɗum ko ɗaɗa selli kam waɗa ɗasɗo non ala probléme ɓe selli mawɗum machallah mawɗum ala ni aɗa ɗasɗo seet tan e deeɗe an gontuɗa gondami eyi mi namdirano ɗo yoomi tan so neɗɗo yoomi tan sellani ni ala min ala wonde ko neɗɗo so yoomi foti ko namdede ko yomni ɗum wona haala wa kadi min mi yiɗa namdede eyi wallahi mi yiɗa namdede allah nandi mi yiɗa namdede noot papa namdede wona namde mi yiɗa ɗum namdede noot ya noot ya salmina asal yo kanko de guilni suba woni tan koye woyɗe men da yo baba yo hay kanko hande o doguino ɗum ken ngoɗo yeeso hande men dano wayni e de oho vraiment noon an noon ka toñowde yiyala an ko kewi ikkono an kam sa are galle a towi hen neɗɗo kay mara subhanallah galle de sa naati galle mbiyeɗa ko ya wi assalamu aleykum te mi wi noon ala kono sa tawi neɗɗo est ce que a nanini mbimi noon nde walla a nanani mi nani kay assalamu aleykum joni noon mi tawima aɗa foofa aɗa wuuri a ala probléme joni ko jiɗɗa kono mo towɗa e galle o kam ma salmin ɗum heɗemi haalma min mi yiɗa lokede de jimmi haalandema seeɗa mi ɗacca wone galle moon mi yaha ala bisimilla jogotango joni koni ɗeɗo balɗe ɓandu ni wuuli seeɗa ɗo e janggo so simori walla ɓaawo janggo mi aranamo kanko hankadi o hettiyata men to mi natta aɗa ɗo e galle moon taw won way famdude ni hankadi yo artano wonko nowto kay wonko nowta oɗo kay ɗen ndi wawa yarudani tan ɗum ɓuuri quoi par ce que hayɗo joni ya garta o ni mbiɗa yaha mbiɗa ara hayɗo joni hay kono ɗum ko haydara salminago moƴƴo mi heɓani ala ɗum ɗon ko haydara e galle moon kam ɓaade ɓiye nan ɗo kam alay saago yetto ɗum ɗum noon camma jarama yeehi ok merci ton hay tekkere ayi omono woyede mbiɗum yaha omono woyede kesoma fof kiɗɗo bande kesoma fof kiɗɗo bande kesoma fof kiɗɗo bande eyi ya jarama ok on jarama salmini galle momi aramo so Allah jaaɓi salminiɓe mawɗum jarama la ilaha illa e de aɗa yewimi tan ko haalde gonga ɓolɓol aɗa yewimi billahi barke rasulillah wona kajaɗe ko woni joni an ɗo nde ɗo firnede ko ƴewanno ɗum ko ƴewanno ɗo o feppi ko ƴewata ɗo aɗa andi de o wona bamum ɓiyam woni ɗo so woni bamum mbiya noon ikkono kay kanko waari je waari wona ɓiyeɗo ɓiyo ko waddete o ko waddete mum ko waddata yo neɗɗo ne wiya ko waddata e ɓiyum o hayso ko tiggu wonno allah kadi ceernimi ala ko waddata o ala e mum haaju o ala e mum hammo o wondaka ɗum o haydara woni hakkude mabɓe kanko saɗa ƴoƴi aɗa ƴoƴi o wona mere o ko an ƴewata ebo o ne jogui debbo muɗum allah kadi ceernimi ko an ƴewata o ne jogui joom suudu mum kañum ko an ƴewata hakkudemi allah ko an ƴewata saɗa andi sa ante aɗa andi ko an ƴewata ko watten par ce que oɗo sinni kanko ko ƴoƴƴo an ka ƴoƴƴo aɗa jogui hakkille so ari ɗo mi ala ɗo mbiyamo jaam galle ala ɗo ɗum fami ara o arta kono goppa min mi ala ɗo e kanko artanno tan wuudo to tan mo burburni tan o ara jooɗo e galle taw joni an nde garɗa nde to towɗa hamin joni jaam galle ala ɗo to towɗa hamin joni ko andi dem ɗo adde to gonno ɗo
ir tawɗa min ala ndo ade to gonnon a tawani min nder de mi anda tawɗa ko min min kay mi andani way tawon te a tawan fof min jewta ko ganduɗa ne waɗi hen yewtere caɗele mbimi ene wawi taw on gulni ha woni jaw e kono noon mi anda heɗo mi haalama mi tawi on ɗo en tout cas ko woni gonga tan min kam mi famani hen haydara mi famani ɗum ɗa e kono heɗo mi haalanma noon e hen noon mboɗo haalanma ay oɗo sa yimo ara ɗo ene galle he ko ɓii ko nanɗo so tawno komin serɓe haydara ala hakkude amen ɓinguel ala hakkude amen haydara la jondir min goɗɗum so wonani ko ɗum tan aɗa ɗo natta ɗo en sa yimo naata ɗo noon nannimo ɗo ko ɓii ɗo nannanimo ɗum mbeɗa wawi wonɗo joomum guel ɗo nannanimo ɗum joni min on ko wattami anon gandi e joni wona wela ko natta e galle ma o onon gandi ala wela ko natta e galle o onon gandi dal an andi ala min ke jonko mi namdidamo so tawi a wela ko natta e galle ma o hakkille ka aɗa ƴoƴi aɗa jogui hakkille aɗa ƴoƴi neɗɗo kay andal ko haalnaka min wonko mi yiiɗa haalde kadi min mi yiiɗa dugo min mi taguiraka dugo mi taguiraka firini min mi taguiraka haala mi yiiɗa dugo mi yiiɗa haala mi yiiɗa firini eyyi joni noon minon tinno hoore ma eyyi an ko kiram tan jagguma kiram ɓolam jagguma hay gonga ko kiram tan jagguma hol goɗɗum gonga kiram ala oɗo gonga ko woni neɗɗo nene ƴeewa ɓinguel muɗum ɗum ne waɗi goɗɗum kiram tan nanguma hen barke rasulullah woni komi tampini joni woni yeeso daɗani guirti min mi ƴewri o min barmo no woodi an tawi ko Allah de kam ni wonta deƴu nene ɗiɗo addunaji gonɗum o ko ɗum adduno no ay addanno cukalel mum ko neni ko comcon addanno ɓiyum goɗɗum foof addani ɗum ɗo en neɗɗo noon sa jibini ɓiɗɗo ene woni e galle hay somi hande ko galle goɗɗo goni o anano ƴeewa ɓi ko ƴeewono woodi sen selli walla sellani cukalel ngel no hooli ha cukalel ngel no hooli wallahi caɗele fof ngala e ma o holani o heyɗani o ɗomɗani kono bammakko ne dañe makko fodde forani addan demo jooɗo nan an kam ɗum ɗo ham wondini an guirmaɗe belani dara ala hen andi ɗokko sikkata adduno ko ciifol sa wela garangal ɗokko ɗo tan mi haalnama adduno ko ciifol andi oɗo fokko mi nodda mo mi haalnamo mi nodda mo fusa hoore nde mi fusa ngaani ndi mi haalna sona ɗum tan probléme waɗat oɗo o anda haydara oɗo hay batte anda kadija yo aywa wiyala asruji ko ma to gonɗa jollu bon min nodduma noddirmami kadi ko jaam kadi ko noddirmami ko jinmi ko yawten hakkille ma no moƴƴi no feewi noddirmami ko mbeɗa hoyɗi koyɗol billahi barke rasulullah wona gaña koyɗol ngol no hulɓini de koyɗol ngol no hulɓini de koyɗol ngol noon ngol hulɓini no feewi koyɗol ngol noon wi ko yomi wiima ya gorko dal gorko woni ɗo hono tuba mba wonnata gallo allah ne seedi noon koyɗol ngol wi ete min kam koyɗol kala ko koyɗunomi yiri tan kala ko koyɗunomi woni gonga kala ko koyɗunomi mi fawini koɗi kam ko jaam jiiɗa hen en tout cas dal no hulɓini kadi noon ko hulɓini ko e probléme gonɗe no fof koye ma woni pour min hay hunde kono an noon so tawi a welsidima ha gorko naati ɗo bonande nde koye ma arata ma arat de kalde gorko naati ɗo ina waɗi probléme ina waɗi bonande ina waɗi fitinaji ina waɗi ko woni ha heewi fof noon koye hoorema jortoto ɗum woni noon mbiɗa yinma mbiɗa hursinma mi yiiɗa daña probléme mbimi yomi haalane ya reen gallo woto jaaɓa gorko naata ɗo kala gorko mo ganduɗa hoore ma ne ɓorni tuba so wino naata ɗo salo de ko ɗum woni ko koyɗuɗa allah ne seedi ko ɗum woni koyɗum kadi ko koyɗum ko laaɓam cer min kay andi mi yiiɗa kene bona yam an kay baadi hesi ha hoyɗini kam ɗum teeɗa andi no fayi bonde am gonga enen fof kadi en jiiɗa ko boni ko alayi moƴƴani ɗum wiide ke ko wiide ma sagal sago ma ɗo noon mbaɗa haalanma mi anda so tawi a woni ɗo ene nder galle o mais so tawi a yalti galle o ala gorko naatoɗo ɗo en taw kay ko baɗɗo tuubu wiyeteɗo ene waɗi tuubu ina wonta nadde ɗo ene galle o gati min mi yiiɗa ko bone am sa woni ɗo noon ɗum kam ko galle ma ko an jeeyi ɗum kam ala probléme kono so wonti kay ko min ɓaadi ene bone am neɗɗo wonta ɗo nadde mbimami somi soynum ɗum damal galle tan mi wiyat ɗum ruttu min de mbeɗen so meɗɗo hay so gorko feetama momama karite suusa nadde gallo ɗum kay moƴƴi hay so feetama noon ɗum kam suusa nadde gallo moƴƴi min kay jakatami ko caggalam wonta wadde beltinoɗa jeeɓoɗa gorko ara ɗo probléme ara deƴƴu
taw moƴƴanima caggal ma eyyi caggal ma mbimami ko wonta wadde ɗo alhamdulillah gorko tan nadde ɗo e galle he ɗum kay hay goto wonta hawde mi weltima so tawina yino ɗum dokkima mi weltima jinmi ko ndenen gallo galle ma reene galle ma garde bonɓe ne keewi ñaayoɓe ne keewi bonnitoɓe ne keewi fusoɓe galleji ne keewi haasideji ne keewi yahoɓe ko gona haaju men ne keewi no mbayno leydi wadde noon galle ma reene galle ma ayne galle ma howe waɗane kalasal walla waɗane mir waɗa damal neɗɗo mon ala fof yo rewe damal damal galle noon ko jaman gallen neɗɗo mon jiiɗa ara e galle mon fotani arde hen te tawde Allah waɗi koyɗol ngol yaari ni woto gorko naat ɗo tinnu saabu Allah nira mum mbeɗa jogui ma juurumi kono te aɗa andi an ko wonma contre kono way hewdini ma won ko naati ɗo en ni woɗa ko bonni ɗo ene galle joni mbimami ko min wi galle o yo ɓernde ma ɓuuɓ gasi alhamdulillah yo ɓernde ma ɓuuɓ alhamdulillah moƴƴi kala kay mo jiiɗa ɗo en tawan ko haddori nan très bien mais gorko kay tawi ko kaɓɓo duhol muɗum wonta ɗo nadde galle he ko min wima gasi so alhamdulillah tawi tan ko ɗum wonno caɗele ma kadi ganduɗa ko ɗum jogori bonde am en celli alhamdulillah ala nattowo ɗo e galle wallahi alhamdulillah eyyi kay seydi moƴƴi joni mbeɗen jaaha mera kadi somi yeehi mi ɓooyata par ce que aɗa andi min han kadi mi wonta yaade mi ɓooya wallahi yaade ɓooya nde so paabo mi yaha joni mi arta joni fotani wonde eyyi ko ɗum woni lawol par ce que mi yiiɗa woppulema an goto e galle yewede nen warma walla mi yiiɗa goɗɗo ara ɗo e kurti ten hunde aɗa famata mbeɗen jaaha mera so Allah jaaɓi anani kadi foma ala hade mi arde ala probléme ɗo kay galle o ko min wonanma ɗo mi renantuma galle ma tan arti joni mi arta Allah alamde jaɓi tan mi ɓorno ɗum ɗa ko tan yaha ɗo joni fene est ce que la ilaha min nde mi naji kono ode o kiram fooli ɗum koy ɗum ɗon fo tan ko bone kiram tan la ilaha wallahi noon bojel ɗo ƴoƴi nde fayi ko ladde